sa andaɗo gandal ma haaɗi ha ɗon tan so ronki ɗum anduɓe pitta ha laaɓa ko gonga ɓiyam gonga ha ko kalmi ɗo ko wona ɓiɓɓiilo kalmi ha ɓiɓɓiilo kamɓe kalɗa aɗa andi sile gorel ko mbiri ko gonga on ka wiyani ilo jibinani kolmel Coumba Sare ko mbiri on ka wiyani ilo jibinani ko gonga eli mabo ko mbiri on ka wiyani ilo jibinani mi anda noon ko gonga kono sa tawi hunde ina fewna wata wi aɗa firta ɗum tawta wawa min mi jooɗima e radio ma tan mi hokki numéro téléphone am biɗo ilo jibinani o yo ar min jooɗo tan min kala mi jooɗima radio Wuro Soogi mi hokki numéro téléphone am biɗo ilo jibinani o yo ar min kalda mi jooɗima radio Njawar mi hokki numéro téléphone am biɗo ilo jibinani o yo ar min kalda mi toñata yimɓe fof ko biɗo noon o tan mi wiyani kay wona gonga kono yo ar min jooɗo do min kala joni noon oɗo fantan miɗo weltina ɗum ɗo e galle Sam Bambaɗo he e sukaɓe makko e oɗo ɓiyam posowomi ɗo o sa yeehi beele sa haali fulɓe ɓe nanat no woni indema nde Abdoulaye Sam Bambaɗo joni noon toon to gonɗa e gaɗo giwɗa ɗo kala keɗiɗo ɗum yo welto hen anda noon ko onon mbaɗana ɗum ko onon beltina hen pulagu majjata ba feewi